وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دليل بين أنها دفتر من دروس اللغة العربية عندنا درس سالم جنجن النحو الواضح. to ande bo en ɗon janga darsere arandere ha deftere durusu alluwa. to en andi deftere ɗiɗi man ɗo ɗe ɗon mari alaqa ha gal wakkere lunga ekkitingo goɗɗo lunga arabiya. bana deftere nde ɗo kama ɗum programme on je jamia islamia ha madina, ɗo ɗum université islamique joni ha madina ɗo. ɓurna fu to ɓe hoosi goɗɗo man ɗo wala ko andi ha lunga arabiya, o meɗai jangugo amma tan o wawan jangugo arabiya kam, amma o anda o wawata wolugo amma wawan jangugo. to be deftere nde ɗo man ɗo ɓe fuɗɗantamo ɓe jangina mo ɗum jus'uji man tati ɗo nder 2 ans o jangata, nden o nasta université kadi o janga. to ɗo man ɗo deftere nde ɗo man ɗo waɗira nde mo windi deftere man ɗo ɗum Abdurrahim kadi mi wiigo docteur Abdurrahim. kanko man ɗo ɓe hokkinomo programme ha jamia islamia man ɗo ɗo jangina. to ɗum engjejo on no Abdurrahim man ɗo goɗɗo engje. to ɓe hokkimo deftere ɗon oɗo jangina, o jangi ha jamia man, kanko man janginta lunga man. ɓe hokkimo deftere, to nden deftere man nde hanaymo so o windi jeeɗo, o windi ɗo jeeɗo be don uslub mako o windi nde, nden o fuɗɗi jangingo be mare. to ha darsere arandere man ɗo ɓurna fu ha deftere man ɗon ayi deftere man ɗi ɗon mari tom tati, don je en ɗon, je 2 ɗon, je 3 ɗon. to je en ɗo ɓurna fu ɗo suklana hala vocabulaire, don kalimaji, goɗɗo heɓa mara kalimaji tawon. biski a lunga kam to yiɗi a wawa lunga bako a ekkita hande no ɓe conjugata verbe, tasrifatji ko nandi ɓe majum ɗo, sai a arta a mara vocabulaire ji, don a mara moji, a mara kalimaji. to ɗo kayum don ha darsere ma deftere mako jin en ɗo ɓurna fu do kalimaji on, don a huñan. to deftere ndeya annahul wadi ɗo bo kayum bo ɓurna fu ɗum grammaire on, kayum ka hollanen dei grammaire. to amma deftere nde ɗo on ɓuri margo ahammiya hamo fuɗɗayno kam, hamo walano lunga kam. to ɗo kayum waɗi en suɓi deftere nde ɗo. to Allah cenɗo muyi en ɗo huwa seeɗa ni ha nde timma. to bana en mbi ha deftere nde ɗo man ɗo ɓurna fu oɗo suklani ko larani haala ekkitingo ma andugo inde kuje ɗon a heɓa. to a heɓi a mandi o ayi a wawan wolirgo be man. to nden bo oɗo mari méthode ɗon uslubo bonga ha dedei windugo deftere mako man ɗo. ɓurna fu oɗo hutinira kalimaji, yani ande ha leçon 1 masalan darsul awwal o hutiniran kalimaji. to ayi ha leçon 2 don ha darsu sani a yahan a tawa ɓurna fu kalimaji man go o lorni ngam heɓa lortina ha mago ha ɗum tabita. a tawan o lorni amma o ɓeddan kalimaji kesi, a chaque darsu oɗo ɓedda kalimaji kesi, amma reta ka pat ɗum kalimaji je a yinogo oɗo sanja tan, oɗo sanja wato hande uslub ko nandi be majum. to ha darsul awwal o waɗinima titre hadha ɗo wato ɗum ismu ishara ɓe wiyata ɗum be lunga arabiya, ismu ishara. to a wiyan ɗum ɓe français bo ɗum pronom démonstratif. ɗum ɗum kalima on nga sappata hunde, to a yiɗi sappugo hunde, to a wi hadha ba wigo nda ɗo. to hadha man ɗo ismu ishara man ɗo ɗum mari je masalan ta sappan hunde woore e bo hunde man nde worɗinande, masalan ɗum muzakkar bana en mbiya ɓe français masculin, ta sappan hunde man wonno a wirta feere. to a sappan hunde woore man to nde rewɗinande, masalan bana to ɗum hunde man féminin yani muannas, kayum bo no a sappirta wato feere, kayum bo a hutiniran kalima yani nafsu kalima hadha man ɗo kayum bo yakenin a wiyan hadhihi. to donc to hadhihi ɗo hunde nde a sappata man ɗo ɗum non féminin yani ɗum muannas, féminin ɗum muannas. donc en ɗon bolo banni ɗo goɗɗo maala ngam yeeso ɗen tan ɓe accugo hutinirgo lunga français ngam na kay min jangata lunga arabiya en jangata. to amma nde ayi ɗum nde fuɗɗugo ɗo dole sen kolla hande kala kalimaji man fu en tarjanna ɗi ɓe français malluma ko ɓe fulfulde to jawmirawo subhanahu wa ta'ala fondi en. to ngam majum kadi hadha man ɗo
ɗon mari yaake mufrat maako to en mbi mufrat ɗum singulier ɗon mari wato hande jamu bo bana en mbiya pluriel to ɗum mari wato hande yaake to oɗon o masculin be féminin bana muzakkar be muannas muzakkar ma masculin muannas bo féminin to amma haɗo ɗo ɗum kalimaji muzakkar yani kalimaji yani muzakkar ɗum masculin ji on kalimaji man pat kan waɗi o hutiniri haza ɗo ɗum sappugo ɗum pronom démonstratif amma ɗum ɗo sappa hunde worɗinande yani hunde muzakkar to nden bo kuje man pat na inde ha fuɗɗugo ɗo o desinanima ɗum ɓe desin o waɗi yani kala hunde fu bana ha ɗo o waɗi haza baytun a lari o waɗanima wato hande be desin haza masjidun donc baytun kam a wala haje jammugo ɗum saare ngam to a yini hande to haza masjidun masjid bo na yi ɗum julurde haza babun bo dammugal donc c'est la porte haza kitabun bo deftere kam to ɓe wi ha arabiya to ɓe wi kitab na yi deftere na ɗum qur'an ɓe nufata donc ɗum deftere man non donc bana wigo to a wiyan ɓe français wiya livre ko je toyi haza kitabun haza qalamun bo donc ɗum bindi ɗum bic tani hande haza miftahun bo ɗum clé haza maktab bo ɗum bureau donc table babal goɗɗo windata haza sarirun bo leeso sarirun yake fere masɗe man ɗo wangata boɗɗum haza kursiyun ɗo bo ɗum wato hande korowal to a yiyan yo kalimaji man ɗo hutinirai alif be lam ha dow kalima a baytun masjidun babun o hutinirai alif be lam to alif be lam kayndo ɗum article on ha lunga arabiya kam bana a wiyata le malli la ko nandi be majum amma article ji man ɗo ɗum article ji défini donc bana le be la article indéfini bonan andi en malli une ko nandi be majum to haɗɗo ɗo hutinirai ɗum ngam ko waɗi ngam nanema oɗo sappa hunde wato hande nde na ɗum hunde on nde andaɗo masin donc to a wini hosan hunde fu donc ɗum nakiraji haza nde ɗo baytun haza masjidun to haluga arabiya bo kala nde a hutiniri haza pat haza ɗo ɗum ma'rifa ɗum ismu ishara amma ɗum ma'rifa donc ɗum ɗon défini donc ko a sappata man ɗo nanema nden kande ɗo ɗum ɗo défini ko a sappata man ɗo wonan kanko man ɗo o andaɗo to ɓawo nde o timmini be wato hande présentugo hunde ɗo ko o desini man ɗo présentanima ma'anaji man ɓawo to no hoosi méthode feere fayin ɗo bo posanama question ɗo ɗume a accamo ɗo kaza ɗo ɗume ɗo kaza to ɗo fu ɗum ɗon nder ko ɓurata woɗugo ha systéme jangingo to ayi o waɗi be point d'interrogation ɗo ɓe ɗon mbiya ɗum alamatu al istifham yani alamatu al istifham kay noon point je wato hande interrogation man ɗo ma haza nayi ma ɗo nde wari nasti nder haza ha premier page to a laari haza man tan ɗo nde ɗon haza man tan waray dow sura question waray dow sura ƴamol amma nde o hutiniri ma haza bawigo ɗo ɗume nanema haza kay mbi ɗum hunde sappugo nda ɗo to taka nde o hutiniri ma ɗo ma ɗo bo na ha a tawi ɗum pat ɗum istifham donc sai to a laari phrase man ɗon mari point d'interrogation banni ngam ma man ɗon mari manaji jur to amma haɗɗo kam ɗum ƴamol ma haza bawigo ɗo ɗume nayi ma haza sai a repongata a repongana wiya haza baytun bana jotta to goɗɗo ƴamima laari hunde bana saare ƴamima ɗo ɗume a wiyamo saare ma haza baytun donc banni question man banni a repongirta posugo question ma haza to ɗo na sai saare tan kala hunde je to ɗum muzakkar masculin a yiɗi sappugo ƴamaka pat banni a ƴamirta masalan a wiya ma haza ɓe wiyama haza qalamun ma haza ɓe wiyama haza na'lun masalan ma haza ɓe wiyama haza babun donc a ƴamiran banni kala hunde je muzakkar e bo ɗum mufrat ka pat donc ɗum singulier ka pat foti a ƴamiran ɓe ɗo man to ɓawo ton o hutiniri fayin systéme laabiji yani ƴamugo feere fayin yani no ƴamirta yani no posirta question haɗo bo wi a haza baytun feere be ma haza ɗam tawi ma haza ta lornan ɗum ha fulfulde bawi goɗɗo oɗo ɗo ɗume
amma to a wi a haza baytun ba wigo ɗo sare na, nayi to a wi ma haza kam ba wigo a anda ɗum ɗume on aɗo ƴama. amma to a hutiniri a haza baytun kam ba wigo yo foti aɗon andi ɗum bana to aɗo sekane a yiɗi wato hande goɗɗo laɓɓitinane masalan a haza baytun ɗo ka ɗum sare na, masalan to wari repondugo wiya na'am haza baytun, bana wigo na'am kam bana wigo ɓe français oui. to tawa ɓe fulfulde bo nayi ɗum jabugo tan ɗum oho na'am haza baytun ɗo ɗum sare. to wiyata fayin ma haza qamisun ɗo ɗum toggore, yani ko ɗum chemise malli bo ɗum toggore. ma haza qamisun yani qamisun a jangira ɗum banni be sawat ha raggare ngam lunga arabiya ka ɗum sautuji ɗum kalima wurtingo wato hande makhraj man ɗo sai wurta boɗɗum. haza qamisun ɗum ta jangira qamisun, da jangira qamisun wurtan be sin bo ɗum ma'ana man hunde fere. haza qamisun be sawat ɗo ɗum toggore. a haza sarirun, alari o yi korowal sai ɗo ƴama a haza sarirun ɗo ɗum lesona, la nayi ɗo bo nde ɗo jawab man na barni ɗum négation, la ba wigo kai. haza kursiyun ɗo ɗum korowal on. ayi na'am ta wi na'am ma ba wigo wi, ta wi la bo ba wigo non ha lunga arabiya kam. a haza sarirun, la haza kursiyun ɗo ɗum korowal. a haza miftahun, o laari fa oɗo desini big. a haza miftahun ɗo ɗum clena, la haza qalamun, la ɗo ɗum big. to ma haza najmun, yani najmun mbiya horre ngam tawi kode ɗum jam'u horre wato étoile ɗum mbiyata be français. ma haza najmun. to takam oɗon waddi exercice cours kam o timmini, takam exercice fuɗɗi waɗi nayi tamrin ɗum jangirta bo tamrin wato hande a répéta banni tamrin ɗo bayigo exercice. yake feere a tawan ɓeɗo waɗi tadrib be daily haragare man baɗon tadrib to gotel be tamrin. to ɗum bi tadrib ɗum wato exercice, to ɓe tamrin bo ɗum exercice ɗiɗi pat gotel. to ha exercice man bo nayi oɗo desini kuje ɗon ɗe o desini takriban kuje je o desini man waɗan 6. to nayi bana no o janginiri ma ha cours o ƴama o masalan ƴama nden a reponga. masalan ha je arande ɗo tamrin je arande man ɗo to ma haza sabi haza miftahun, nayi ɗum clé on woni ha arande ɗo. ay ma haza to ma haza ka deja andi bayigo ɗo ɗume, yani ɗo ɗum clé. haza miftahun. ma haza kitabun, ma haza kitabun ɗo ɗume, ɗo ɗum livre ɗum deftere. ma haza qalamun ɗo ɗume, ɗo ɗum big ɗum banni a répondirta. ma haza babun, ma haza baytun, ma haza kursiyun. donc pat ɗo mari desenji en wala haje lonsuggo ha ma'anaji man. ɗo ɗum tamrin, amma en waɗi tahlil tamrin man don en repondi ha question ji man bana no hani. ɗo ngam ɗum fuɗɗugol, yani yeso en ɗo waɗa banni man ɗo yeso inchallah en tammi waɗugo programme on ko moye waɗi tamrin muɗum o yerɓa. to na en timmini tamrin numéro 1 dilla tamrin numéro 2. tamrin je numéro 2 fuɗɗi be a haza baytun, nda ɗo yiya ka dessin kam ɗum juulude no desini sewɗo ƴame kadi a haza baytun ɗo ka ɗum sare na. ayi to ita kam to ɗum sare ma na wiyanno mo na'am haza baytun, amma jotta kande ɗum juulude na ɗum sare na a wiyata sa itiliza la, a wiya la haza masjidun ɗo ɗum juulude na ɗum sare. to haɗɗo bo desini fayin big o wiyata a haza miftahun ɗo ɗum clé na ɗum clé takam no a wiyata ta wari pondugo sa wiya la, a wiya la tawon wato a riwa ko o wiman ɗo la den haza qalamun
ɗo ɗum big. A hadha qamisun, ɗo bo ɗum toggore na. Na'am hadha qamisun, bana no desini man bannin, yani goɗɗo laari ƴami awi na'am hadha qamisun. A hadha najmun, na'am hadha najmun, ɗo ɗum horre. Hadha najmun, na'am hadha najmun. Tamrin numero 2 bo timmi. Ndilla tamrin numero 3. Kayimbo ko mari haaje be ma o wiyata iqra waktub, a janga a winda. Don bana no mari haaje ɗo banni man bo a waɗata. Masalan a mara kaye ma a vindita kalimaji ɗo pat be hoore ma, a vindita ɗi en alora a repeta, a jangita ɗum, a jangita ɗum. Hadha maktabun, hadha maktabun. Maktabun na en dari ɗum ha premier page ɗum table no desini. Hadha masjidun, hadha masjidun, a repon a janga bannin. Hadha qalamun, hadha sarirun. Ma hadha, hadha kursiyun. أهذا بيت؟ لا هذا مسجد. ما هذا؟ هذا مفتاح. دون كلمة جمان دي پات انداري معلومة جي ngala haje lornugo malaman. Don do mari haje be ma exercice je do kam a repeta, a jangita kalimaji man den alora a windita di to nden haddo bo fayno wiyata man hadha, nayi hatto kam o wino ma hadha, haya haɗamugo ma hadha. Donc to ɓe hutindiri ma ɗo ɗum objet ji on ɓe ƴamata. To ɗum personnel bo a wiya man hadha. To ɗum objet ji malli animoji ko nandi be majugo, to a posan question be ma a posirta. Masalan ta a laari nagge a wiya ma, masalan bana a laari ngaari a wiya ma hadha, sai goɗɗo ma hadha thawrun masalan. To ɗo nayi ɗum ma a utilise. Malli ma a laara saare a wiya ma hadha, goɗɗo wiyama hadha baytun. Ɗo ɗum animoji objet ko nandi be majum be ma ɓe utilisata. Amma ta waddi man ɗo ɗum personnel on, ɗum himɓe ɗum himɓe. Ta wi man hadha, itaka réponse man ɗo wonan yo ɗum goɗɗo on. Man hadha wato bay goɗɗo ɗo moy, ɗo ɗum moyjo. To ay man hadha, o wi hadha tabibun, tabibun. Donc habda wusina karfeje man ɗum boɗɗum. Hadha tabibun, tabibun bo ɗum médecin. Ta jangira dabibun, ta jangira tabibun, jangira tabibun. Hadha tabibun, ɗo ɗum médecin. Man hadha, hadha waladun, ɗo ɗum ɓiɗɗo, ani ɓiɗɗo masalan ta yiɗi a wiya enfant. O wi fayin man hadha, ɗo moyjo. Hadha talibun, hadha talibun. Talib jango fukarajo. Amma tan ha arabiya, yani to goɗɗo ɗo janga marhala ha primaire masalan, marhala je arande primaire malli secondaire, non no ɓe ƴonirta mo feere. To sali université no ɓe ƴonirta mo feere. To sali université masalan bana marhala doctorat no ɓe ƴonirta mo feere. To amma to ɗon bana primaire a wiya at-tilmizu, yani tilmizun. Ay tilmiz baygo élève tan. To tawi talib bo ɗo bo ɗum étudiant, yani hadha talibun. Ahadha waladun, ay ahadha waladun, ahadha waladun, ɗo ɓingel na. La hadha rajulun, ɗo ɗum goɗɗo, yani to ɓe mbi rajul ɗum goɗɗo mawɗo. Rajul bana ya gorko, yani goɗɗo mawɗo. To amma yake feere rajulun ɗo ha lunga arabiya, yake feere ɗo wiya ɗum goɗɗo tan non, yani goɗɗo non tan. To ça dépend kadi ha contexte je phrase man. To oɗo continue ni, oɗo fayin o wiyata ma hadha, hadha masjidun. Layinde ɗum jurude o hutiniri ma, haɗo ɗo a fota wiya man hadha ngam ɗum jurude. To ɗum man kam sai wona ɗum goɗɗo. Ma hadha, hadha masjidun. Man hadha, nayi hadha tajirun. Tajirun kana yi commerçant, tajir baygo commerçant. Man hadha, yani hadha tajirun. Ta jangira tajirun, malli bo tajirun, la a jangira tajirun, tajirun. Am yake fere goɗɗo tan nda ɗo windi tajirun, so jangira tajirun, la tajirun. To
hadha kalbun, hadha kalbun na ɗum ɗo desini ɗum ɓosaru. A hadha kalbun haɗɗo bo la hadha qittun, yani qittun kam ɗum patiru, la hadha qittun ɗum oppose question. A hadha kalbun la hadha qittun. Hadha himarun, hadha himarun, himar ɗum a jangira be ha, yani hi a wiya himar. ngam to a wi himar be toɓɓere ni warti ɗum suddare, warti ɗum hunde feere. hadha himarun, ahadha himarun la hadha hisanun, ahadha himarun la hadha hisanun. ɗo ɗo wamdena kai, ɗo ɗo ɗum puccu, yani ahadha himarun la hadha hisanun. Wama hadha, wawɗo ɗo bana ɓe wiyata ɓe wiya français ɗum conjonction, yani ɗum et masalan a wiya bana e ɗo bo ɗum ɗume wama hadha, wawɗo ɗum ɗum atfu on ɓe mbiyata wama hadha, yani hadha jamalun, wama hadha jamalun. Ma hadha dikun, ma hadha dikun, yani dikun kam en andi ɗum asugumri, ngam no ɓe ƴonirta cofal bo feere ɓe arabiya kam. ɗum to ayi cofal kan dajjaja ɓe wiyata, dajjaja. To dikun bo ɗum gortogal asugumri. Man hadha, na yaɗɗo bo ɗo desini nda fukaraɓe ɗo joɗi ɓe koromje maɓɓe janginowo bo ɗo waɗi ɓe dari ha tableau, amma bana defte feere a tawan laaɓay boɗɗum. oɗo wiya man hadha, ɗo bo moy ɓe hadha mudarrisun, mudarrisun janginowo, ma mbiya ɓe français enseignant. hadha mudarrisun janginowo. A hadha qamisun, ɗon nda ɗo bo ɗum mouchoir on ɗo desini, amma sai o ƴami ma kadi a hadha qamisun, ɗo ɗo toggore na, ay la hadha mindilun, ɗo ɗo ɗum mouchoir, hadha mindilun. to ha jotta fahinni oɗo continue ha tamrinji mako. Tamrinje ɗo bo ɗo nandi be tamrinje sali ɗo e togo. Iqra waktub, ɗon a winda a janga, ɗum ta en yeba ɗum bo ɗo ɗen lara ba ɗum hunde koyɗum, amma sirriji ɗon ha ton masin. kalima ɗo nde a windi pat, to aɗo winda kalima ɗo aɗo manda ɗum boɗɗum, ngam aɗo winda ɗo windigol wallitite ha marugo orthographe. ngam yake feere ta a hoosi song non masalan bana a hoosi song non kalimaji goɗɗi ɗo a tawan to ɓe wari ɓe wima winduni, sai wato hande a waɗa lahan ha windugo man ɗo, donc a mara probléme orthographe ha kalimaji man, ha karfeje man ɗo. babal ba a windira dot mani, babal ha a windira bana himar. ta wo windugo himar ɗo a windira ɗum be ha, yani bana en mbiyata be fulfulde ha balon, amma ta wo wayni sai a windira ɗum be ha kaberi ake feere. to ɗo windugo ɗo ɗum ɗo mari hunde ɗo ahammiya masin, windugo ɗuɗugo windugo, be to a ɗo winda man fu sai aɗo surɗina kalima man ha hoore ma ɗum joola, ngam wallitite ha mandugo kalimaji man. Repetugo bo, jangugo kam, lecture kam kayum kam goɗɗo to waɗata kana wala wolde je wawata. to ɗum français to yiɗi ɗum arabia sai o wona o jangowo tan, yani o jangan document ji, o jangan ko tawi pat o ɗuɗɗinan jangingo, be man kalimaji man ɗi luttata ngandi mako, ngam to ɗi jangatake ni tum kalima je wari fu kesum ha mako, sai o janga. to ta goɗɗo wiya yo a wi ikra waktu ɗo ka kalimaji ɗo pat mi andi, non repetu, a janga a jangita kalimaji man, ba o wima vindiro bo a vindita ɗi man, aɗo vindita ɗum bannima non a ekkitirta. ma hadha qalamun, nayi ɗo ka numéro 1, donc numéro ji ɗo fu sen manda. numéro 2 bo nayi 2 man no ɓe windirta, hadha kalbun, hadha kalbun. Man hadha tabibun, donc kala kalima je en yarino ka pat en lornitittako ma'ana man, en repetan tan non sai to wodi ko ɓeddi. to man hadha tabibun, hadha jamalun, ahadha kalbun la hadha qittun, ahadha dikun na'am. ayi haɗɗo ɗo o ƴami ahadha dikun bo en mbino ɗum asugumri, to nden o répondre be na'am tan non bayugo
dago to anota banni masalan ɗo kazana ayamo na'am masalan haala bannin tan wala mushkila. ahadha hisanun la hadha himarun, hadha mindilun, ahadha waladun na'am, man hadha hadha rajulun, nayi man golori, man hadha hadha rajulun, yani goɗɗo. to numéroji ɗo bo en watara ɗum hakkilo de no ɓe windirta a laari 1 2 ha 2 ɗo atoy woni ha hadha kalbun ɗo, 3 bo a lorta fayna man hadha hadha tabibun, 4 bo a lorta hadha jamal, banni ɓe windirta. 10 ɗo laara no ɓe windirta, ɓe winda nden ɓe waɗa toɓɓere ni a ɓaawo man, kayum ɓe wiyata yani 10. to darsere meɗen premiére leçon katinni. to dedei no a huwirta ɓe deftere ɗo, ko a wawi kalimaji man jangutuɗi a janga a jangita a janga a jangita waɗa lecture, bako darsere feere a heɓa deuxiéme dars ni wona ɗo kam kalimaji man a mari ɗiɗi pat be hoore, a wawi bo jangugo ɗi, yani a wawan jangugo ɗi, haɗi woni pat a wawan jangugo. ta wara a joɗa lara kalima masjid sai a joɗa wiya masji a jangira banni na yahay, donc a wuna hunduko ma wartata a yi kalima banni halas no ɗum jangirta bo wari ha hoore ma, ndey ɗum waɗata bo ɗo ka sai to ni a jangiti nde jur, ta jangiti nde jur ɗum waɗoto banni man seɗɗa seɗɗa ni ɗum waɗoto. to ɗo tamrin be na tamrin pat, donc exercice be je wona exercice pat an ka waɗa lecture tan a janga ɗum, ani pat man ɗo to a limi bana page ji man ɗo ɗum page takriban ɓurata page ji 6 ha 7 kadi miɗi wigo pat man, donc ɗum page 7 ɗeɗe ko en jangi man ɗo a janga ɗum kalimaji o lornadi. to ayi ha darsu sani donc leçon numéro 2 bo ɓurna pat o lornan kalimaji je on laari ha hunde ɗo moitié ji man ka pat o lornan ha deuxiéme leçon, amma be man fu a jangita ɗi a tiiɗa a ɗumani a larta ɗi inchallah. to en haalan ha ɗo kadi to Allah cenɗo muyi en tammi tokkitirgo ha darsere ɗiɗaɓre yani yaake to